en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettindo nelal mum ha timmi haydara mankani ɓatake buuɗal yurmede hande paaɗen ko leydi Gana ma en jabbo musidɗo meɗen ceerno Kodda Paate Samba Demba Bari gonɗo almami e Saare Teccima eɗen goni amde nogasi ɗiɗi siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke hettiyankoɓe buuɗal yurmede e ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique soɗon teski ndeɗo yontere ɓennunde caɗele mawɗe mbaɗi toon to leydi Ghana ha ganduɗa daabeje ɓiɓɓe fulɓe hewɓe mbara hen e taw kadi ko laamu ngu jinggani leƴƴi keddi toon tuma men nde ɓe mbi yogay fulɓe yo jaltu leydi mabɓe ɗum noon musidɓe tedduɓe musidɗo meɗen ceerno Kodda Paate Samba Demba Bari eɗen goni ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa kame fedde heblo sukaɓe Afrique calmina bandiraɓe ɓe ngan sa ganatanen yewtere toon to leydi Ghana. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh musidɓe tedduɓe lamɗo teddini min sakike moɗon da Kodda Paate Samba Demba Bari gonɗo e leydi Ghana almami fulɓe Saare Teccima kañum waɗi salminde on woɗi fa hande miɗo salmina musidɗo am tedduɗo mo lamɗo teddini e musidɓe ɓen fou ɗum woni a Seydi Sar Abdallah Sar on calminama on juurama e kuuɓal yo kisnam geno duumo e meɗen sakiraɓe tedduɓe Allah teddi. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Kodda Paate Samba Demba Bari almami gonɗo toon to leydi Ghana taw kadi ko pullo Seydi Bari namdal men gadingal ko fate leydi Ghana yimɓe hewɓe gandano leydi Ghana waɗi fulɓe amin jiiɗi andude oɗo saaha mo gonɗen fulɓe e nder leydi Ghana ko gongani paaɗa kono namdal meɗen e hol saaha mo fulɓe naati leydi Ghana saabu hewɓe ne mbiya fulɓe gaari Ghana ɓooyani hewɓe ne mbiya fulɓe gaari Ghana ko ɓooyi e hol saaha mo fulɓe gaari Ghana Seydi Bari bisimilla maɗa. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh kono ko anduɗon fulɓe gaari leydi Ghana ga ana ɓuuri duuɓi 350 ɗum woni 350 ko fulɓe gardi leydi Ghana hannden ana ɓuuri noon woodi inde Ghana nde jaati e fulfulde so a daari e nder anni a raison Ankara ɗum woni capital Ghana to deeɗe gonɗe toon ɗen fof fulɓe puɗɗi to deende ana wiye Niima pullo gorko waɗi toon ana dura ana ƴeewa dura ne e muɗum da kanko wiɗi ɗo kay nokkure Niima noon deende ana toon ana wiye alhamdu nde kanko wi alhamdulillah o yetti Allah o heeɓi ɗo o wuura a tawan ndeede an toon ana wiye kowle ɗum wonɗo neɗi maɓɓe kowle muɗum ɗo dumtaje maɓɓe gonno a tawan ɗum fulay ana woni e leydi Ghana ɗo woɗi fa hande min kollomo o bappajam ana toon ana wiye Abdoullahi anni Samba Demba Bari o kanko o laataken anni njaaɗo guerre mondial ɗum woni anni world war woɗi fa hande minen ga min ndima mammiraɓe amin fuɗo ndima ano wiyata taniraɓe e nder Fuutankore ndenno leydi Ghana wana hande fuɗɗi fulɓe ko naati e leydi Ghana ɓooyi feyti leydi Ghana ga mintere e gomɓe e leydi Ghana ana keewi woɗi fa hande hoorejo ECOWAS ɗum woni Ibnu Chambers ana woni Nigeria to Ibnu Chambers o Samba o wiyete wan an jonka haaɓe ɓen jonka bonni inde nden wi'i Chambers wona ɗum Samba o wiyete hay ndelle ɓe fu yo fulɓe mawɓe ana woni e nder laamu yo fulɓe woɗi fa hande ndu ana woodi jannguɓe ana woodi anni mawɓe gonɓe e leydi Ghana ga sabde professeur Ousmana Brahima Bari o mo nildumi anni photo muɗum dana vidéo muɗum ana haala e nder anni kawrinɗo journaliste en ana yewtana yimɓe banggal taariki Ghana o kanko o laataken professeur
woodi fa hande o laataken anduɗo taariki e historien e leydi Gana ɗo woodi mawɗo fuɗɗurɗo anne mangu e doctoroje leydi Gana ga yo pullo noon yo Moustapha Bari wiyete ndelle fulɓe naati leydi Gana ko ɓooyi sanne on calminama de kodda Paate Samba Demba Bari almami teccema e nder leydi Gana fulɓe ngari Gana ken wona duuɓi 300 pawɗi kono ɗo saaha eɗen teski e nder leydi Gana fulɓe ne ɓitta toon fulɓe ngala yaajede holko saabi oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Gana haaɗuɓe ɓe jiiɗa fulɓe ɓe mbete ɓe mbiyata ko fulɓe ɓe jeeya leydi ndi walla fulɓe ɓe jeeyaka e leydi he ko adi ɗiɗo kareji holko saabi fulɓe ne ɓitta e nder leydi Gana caggal fulɓe ene golla e nder laamu leydi Gana seydi Bari bisimilla ma ayya ko waddi nde ɗum kay yaware no yawara o du ƴuwi anni e fulɓe sabde fulɓe caleken janngude ɓe mbi l'école ana harmi jande madrasa ana harmi kulle fu ɓe karmini tu ɓe mbi moddibade qur'ana tan woodi e jii hande mobbiraɓe hewɓe ana toon a tawan jangi qur'ana kamɓe woni piyoɓe pontinkoɓe kamɓe woni golloɓe golleji laaliɗi hay ɗum waɗi handen ko jiwɗa fulɓe Gana yeeƴori caggal so fulɓe jangino ndelle soɓe fulɓe jaɓino janngude jaati e nder dunde Afrique a tawan ndelle fulɓe kañum ardotono adunaare fof ɓaleji fof ardata ko ɗum sabde jilla Soudan sa yettake a wi fullata fof a tawan pullono sa yettake e leydi Ethiopia sa wi fullata fof pullono sa yettake leydi Rwanda na bo anne Burundi en sa wi Tutsi ɓe yo fulɓe non sa yettake leydi Kenya e anne Tanzania sa wi Masai a tawan ɓe yo fulɓe non woodi leydi Somalia fa laate leydi Nisira en warde jonka fa naaten leydi meɗen da Central Afrique en Cameroon en leydi Nigeria Benin e Togo en wala fuɗɗo pullo wala fa hoota leyɗe meɗen hirnage Fouta ɗum woni Fouta Toro e Fouta Dialo e Fouta Nioro e anni e Fouta mo Mauritanie e Fouta mo Gambie e Fouta mo Guinée Conakry jonka fa naata Guinée anni Bissau ndelle fulɓe meɗen yo sali janngude ɗum torri fulɓe ay sa yii ɗum yo yawara noon wona fof goɗɗum so wona ɗum yimɓe cuusunoɓe kamɓe wonno worɓe darinoɓe ñangue worɓe dariɓe haaɓi dari walli tubakoɓe fa waɗi indépendant waɗi sabde so neɗɗo waɗi ardaken tubako warde e leydi o wawa wiyede kon ka noon yawara noon woɗi fa hande ndu ko jiwɗa ɗum fulɓe meɗen nde jaɓali jooɗade nokku ngoɗum woodi wadde ɗereji muɗum so neɗɗo a wari aɗa hoɗa e nokku aɗa haani tawe gaɗa ɗereji maɗa nda tawe fey so ɓiɓɓe maɗa garoy ana wawi tawe wiide kañum ɓen jeeyi ɗum ɓe ngala ɗereji so ɓe jooɗake ɗo hande fa wayleken saara fof ɓe naata ladde ni tan ɓe goni eɓe gaɗa hay ɗum woni ko jiwɗa so wona ɗum leydi Gana so neɗɗo wari wi hande ke leydi Gana pullo jeeyaka ɗum yo yawara no sabde handen vice président mo leydi Gana jendi koye pullo woɗi kanko on baabiko kañum wonno avocat abba am min woɗi nden abbi min ana woodi ko wattan ujunaje 12 nagge nden mintere en leydi Gana ga fula e doctoroje e anne e police en fof a tawan ndelle ne'i abba am soodeteno an eɓe jeeɗe kamɓe ɓe ndelle anni so ɓe ngari hande ɓe mbi fulɓe jeeyaka leydi Gana fof ndelle ɗum kayo fenade sabde feyde ɓe ngaruno laamu Buusiya ɓe mbi ɓe diwan fulɓe nden wonno nde am kanko Mahamoudou Ba Wumya ɗum woni anne vice président mo leydi Gana o abbi ko wi so ɓe on Paate Bari riwama e leydi Gana ne hono mbiɗon waɗe sabde ɓe woni balloɓe e mintere meɗen da e doctoroje meɗen e police ji e nokkuje fulay ne'i ɓe soodete nden ɓe immatono ɗo ɓe jaaha fa leydi Mali e Burkina e Niger ɓe jaaha ɓe coodoya toon ne'i ɓe gadda ɗo kanon hande lamɗo jiɗ annabiji Allah newni kulle ɗe fof fulɓe Nigeria naati fulɓe Benin ga goni fulɓe Togo ga goni fulɓe Niger ga goni fulɓe Mali e fulɓe meɗen da Burkina e ɓurɓe Côte d'Ivoire ɓe fuga ɓe goni hande ha ɓe gaɗi jawdi jonka ɗum laataken haasidankako eɓe kaaja waddude fitina no watta ko tawi pulako ɓe jiiwi ɗum ɓe keɓa anne laddeji ɗo ɓe durane e maɓɓe ɗum tan woni ɗum so aɗa woɗi e yaware leñol meɗen sabde leñol meɗen eɗon andi haaɗuɓe ɓe wona fof ko ɓe jiiƴi e leñol meɗen so wona kulle tati
ɓaleejo kulle tati yiɗi e pullo. Aranel fof mobbo pullo, sabde mobbo pullo ana nuuɗi, ana jaabana, ana huli Allah, ñaaji Allah fof na laamɗo jaaba. Ɗiɗaɓel muɗum jawdi pullo ana leeɓi, ana saahi, ana hokkitira. Nde ɓaleejo wari wi ɗum hawaana min mi taƴaali koƴol, mi haccitaake, mi wottaake, mi hirtaake fof, waawa yoppude joomum yaha ndelle waɗanan joomum moƴƴere. hay ndelle junngo mum ngo ana udditi, ana waɗa moƴƴere. yo ndiɗi yo dimo noon ana waɗa ko leeɓi, sabde ko woni ndima ko wadde ko haani waɗeede e ɗalude ko haana waɗeede, ɗum woni dimo. ay woodi tataɓel debbo pullo, sabde debbo pullo ana leeɓi, ana wooɗi, ana rimti, ana rima ko wooɗi. ndelle eɓe jiɗi rewɓe meɗen, eɓe jiɗi jawdi men, eɓe jiɗi modibba meɗen. ko heddi ko fuu yo ñiiƴe daneeje. ɗum ka ɗo adunaaru ndu ɗo woni fuu ɓaleejo fuu ni wordi. on calmina. a jarama Seydi Bary, mi weltanimama no feewi. ɗo ɗo mbiɗa fulɓe ɓe jaɓani nadde e école aji ɗi, woni cuuɗi janguirɗi ha tente madrasaji ɗi. kamɓe ko Qur'an o tan e gaynaka ka. ha ganduɗa leƴƴi keddiɗi gonɗi e nder leydi Ghana ɓuuri ɓe janngude ko fate banggue ɗemgal ngal ene huufi leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen. kono kadi fulɓe ɓe kamɓe gon toon moƴƴuɓe rokkiroɓe jawdi no mbiɗa ni, walloɓe mintereɓe kamɓe policier ji. en jii yontere ɓennude nde laamu leydi Ghana neeli e nder leydi ndi e koniyankoɓe yonɓe woni gendarme en, policier en. ɓe jeehi ɓe mbari toon nayyi ha heewi, ɓe mbari toon kadi fulɓe ha heewi. en jii jayindeji aduna ɗi kaalani, RFI haalani, France 24 haalani, woni jayindeji goɗɗi kaalani. en jii kadi Afrique yogay télévision ngaji taw ko jayindeli leyɗele ɗe kaalani. eɗen gandi kam oɗo saaha pulagu ngu ene ɗeɓi ɓittede seeɗa. ko wona ɗum ko mbete fulɓe Ghana keeɓi ballal iwde fulɓe aduna o kala mette waɗa seppoji, yimɓeɓe kolli hen mettu men walla ala hay goto taw suwa wadde seppo. saabu en jii hande batu waɗi to Ghana a kara gam yurritade ɗeɗo caɗele. mbete caɗele ɗe oɗo saaha mo gonɗen, fulɓe ɓe gona fulɓe gananaɓe ene balliti gananaɓe sunade gam wadde seppoji walla ala ɓe mbaɗani ɗum taw. anne aɗa andi ɓe mbi fulɓe mbi ƴiƴam hoore wofata daande. ɗo pullo woni fuu so nani ana ko hewti fulɓe Ghana ɗum ana mette sanne, ana beleydu sanne. kanon fa hande kay min keeɓa alkaba. ɗum ne waɗi so jiwɗa keñanɓe aljumare ndende ɗum woni 19 lewru go'a ɓurdu duuɓi ujunaje 2 e 8 ɓe jooɗi ɓe kawrini journaliste, ɗum woni journaliste. ɓe jewti ɓe kolli fulɓe kirsaɓe e fulɓe mbaraɓe e daabaji, sabde fey hélicoptère aji. ɓe ɓamu hélicoptère aji laanaji afeji dow eɓe paɗɗa bompuji dow anne fulɓe ɓe e daabaji ɗe ɓe mbara ɗum. so tawi on jiiɗa fulɓe ɓe, so fulɓe Nigéria noon, so fulɓe Benin noon, so fulɓe Togo noon, so fulɓe Nigéria noon, so fulɓe Burkina Faso noon, so fulɓe Mali noon, so fulɓe Côte d'Ivoire ɗo ɓe ƴuwi e nder adunaru fuu, ndenne on acca mintere en ɗowtaɓe fa jaltinomɓe. sabde joguiɗo jawdi wawa diwde wona laana noon sakko wi e diwan dow andi sama e leydi. ndelle e frontiére je ɓe ƴuuri ɓe jaɓan e mabɓe buuɗi fa hande so ɓe gari ɓe jiiya kanankoɓe tube ɓe kokka ɗum jawdele, ɓen kokka ɓe ladde ɓe dura. hay jonka haaɓe ɓe gonino eɓe ñaama paaɗi e pallaɗi e baɓɓatti hannden e doombi e ko nandi e muɗum ɗo yaade e ɓoggi leydi en. laaɓɗo jom subhanallah newni fulɓe ɓe naati naddi e jawdi, kamɓe ko maɓɓe ɓe dañi hannden ɓe keeɓi jawdi fa wooɗi eɓe gaɗa dabareji no watta ko fulɓe ɓe ɓe ndiwa ɗum na ɓe bonna jawdi muɗum ɗo kamɓe ɓen ɓe lutto eɓe anne ɓe keeɓa laddeji ɗo ɓe duru an dabaji maɓɓe. so wona haasidan kaako yimɓe hannden golloɓe ñaamoɓe barke nayyi e nder leydi Ghana ɗo ko wona fulɓe, ɗum woni jilla connoɓe tew koosaɓe e anni coodoɓe ana sanna, ana ɓuuri millioji 3 na 4 ko ñamata barke nagge e leydi Ghana ɗo hannden tawi ɓe wona gouvernement hokki ɗum golle ɓe fuu e fulɓe ɓe barke muɗum ɓe ñamata. ndelle nder ñalande fuu taxe ɗum woni lampo ko ɓe jaɓata e nder ne'i nanneteɗi e galbeji leydi Ghana ɗo. wallahi Allah laamɗo jom subahana tan andi adadu muɗum. kanon a yii fulɓe laamɗo jom subhanallah tagi en anen fulɓe en jaɓa jaggondiren nangondiren gaɗen hunko woto.
sabde ko wi'ete fulɓe yo jaarendi de jaɓata rentude min mi jaɓa e ngol kongo sabde jaarendi anen fof eɗen andi soroje ñiɓaɗe ɗe e galleji ñiɓaɗi no towi ɗi yo jaarendi noon hawrina e siminti hawrina ñiɓa fa waylitu ndelle pullo du tiiɗa hoore fa ɓura ɗum kañum ndelle eɗen mbawi ndenten jiɗodiren jaggodiren janggel jande bonde wala ɓinguel adama wawi bonde neɗɗo ana wawi tawi ɗum waɗi hollumami misalu woɓɓe hannden janggano leyɗe araɓe garta kamɓe fof ɓuuri bonde golleji hannden so a nani wiyama boko haramu ɗo so a nani wiyama da achara to eɓe gatta bompuji e nder misideji e nder kanais ɗum woni anne julirɗe mopere en na yahudiyankoɓe na e nder luuɓe na ɗo yimɓe kawriti ɓe ngala fu gacce eɓe mbara ɗum hoɓe noon wona jannguɓe leyɗe araɓe ɗa ndelle jande bonde wala neɗɗo bonata anniye wonatana e ɓernde ɓinguel adama miɗo ƴeewa hannden pulako tinno janga woɗi fa hannden joom daabaji en ɓeyduɓe tinno tawe ɓe ɓuyta daabaji maɓɓe ɗi andi ɓe ñiɓa galleji so a neɗɗo mali jewɗa Bamako na saare ɗo ƴuuɗa so a Sénégal jaaha Dakar na jaaha Fouta meɗen ñiɓa neɗɗo pati aɗa nano muɗum sapporo wuro bammo ñiɓa so Burkina noon so Nigeria noon johon ñiɓon galleji moɗon oɗon goni ɗo oɗon ƴeewa galle ma ɗo gonɗa fu luwasi muɗum tawete ndelle ɗum hande fulɓe men ɓe findine woɗi ɓe kolle ɓe paama ɗum adunaru hande ndu duniyaru heewi yimɓe ɓikkoye adama en ɓe anni ɓe keewi e adunaru woɗi fa hande ladde nde ndu faaɗi wono durgol aranol aynagol aranogol wawa sellude hannden ana handi tawi jaaden e jamanu so jamanu yaari yeeso fu jaaden yeeso fati mbiyen anen ka inna wajadna aba ana ala ummatin wa inna ala atharihim la muqtaduna mbiyen anen ka en gaɗan taqlidil aba tawi en dewtuɗo wona sara meɗen worruno arande laddeji ana goodi feeyo ana woodi ndiyele ana goodi hannden kammoji ngala leɗɗe coppama kulle fulay famɗiti ndelle ana handi anen ndu jaaden e jamanu no watta ko tawi jamanu to yoppa en ɗum woni ko woni kanon fulɓe daraniɓe laamu Gana ko anni leydi Gana laamɗo tan andi wono mo mbiyumami kanko woni vice président leydi Gana o galle to o jeeya toon kananke tubal toon min noddi kam wi kam waane warke anom min andi babira moɗon ɗo wari fecca leydi mi hokke joɗɗa ɗo a faami ndelle minen ka neɗɗo fu wawa riwde min ka noon neɗɗo wona hoore mum wayanta so tawi anɗa hisi sakira ma hisayi ndelle wala ko ɗam kisindam jaasi anen fo en jiɗana tawi pullo mbimi ha ɗo woni adunaru fu tawi ɓanta hoore muɗum yo dimo woɗi fa hannden ana yaara ndimako muɗum woɗi sukaɓe meɗen nde fulɓe wono yoga en ɓe gatti koye maɓɓe e golleji ɗi wona laatiɗi sabde pullo so wujji andi wona ɗum wona anni gollal pullo handa tawi wi'e wujji pullo handa tawi daro wi'e golleji goɗɗi ana ɗon so neɗɗo e pullo fu ɗi handa so pullo dimo jaati so wi'ama pullo waɗi noon yeddan jaati so wona yo yiwrjiti mum ndelle ana handi kakkilen jaaden e adunaru no gatten ko ɓamtare leñol meɗen moƴƴinen leñol meɗen daroɗen ballen suudu baba meɗen nde janggen so en jangi inchallahu so Allah jaaɓi fulay en daɗan ɓaleɓe ɓe gartan ɓe waylo maccuɓe men wona ɓe gorruno maccuɓe meɗen arande ni ka noon so en jaɓay jangude jaaden e jamanu ndelle fa hannden e torra ka gonete ndelle ɗum ne nafata en jomiraɗo jin annabijo Allah ɓantu leñol pulako faabo fulɓe e balloɓe fulɓe e leñol meɗen e diina meɗen yo lamɗo joom subhanallah faabo en faabo kala alsilami ka allahumma amina ya rabbal alamina kodda Paté Samba Demba Bary mbimi bete fulɓe en mbaɗi seppoji gam wallidde leydi Gana walla fulɓe nottima ɓiɓɓe gananaɓe oɗo saaha mo gonɗen e caɗele ɗe ɓe dañiɗe ayyo fulɓe anni min nanayɗo fulɓe kay anni jingina ko nandim so wona whatsapp uji ɗi eɓe kaala eɓe jinga dow whatsapp uji kanon min jeeya sippo waɗa wano nde Mali yimɓe mbarano anne ñonoto ɓe jii anne jalogal ba en ɓe immake ɓe jii fa ambassadeur Mali ɓe jii ɓe kaaloy min jiyay ɗum kam min nanay ambassadeur je Gana gonɗi yaasi min nanay ɗo sippo waɗi iɗi noon jingi iɗi ɗi min jiyali tafon ka noon jonka e journal ngal nildama so yimɓe jii yama woɓɓe anda
so andi en joni fu inchallah en kettinto ƴeewen ɗo yaade ñalade yalla ɓe kamɓe duɓe immoto ɓe jingana suudu baba na leñol mabɓe anne pulako na ɓe gaɗata ka noon ko waɗi ko jayndeje kalta ko aɗa andi jayndeje ɗi limtuɗa ɗi fuu ɓe jiɗa alsilamako ɓe jiɗa anne jiɗɗo alsilamako woodi fulɓe du aɗa andi do anne alsilamako dari woodi ayi hande G5 waɗama anni leydi Mauritanie waɗama leydi Mali waɗama leydi ni anne Burkina e Niger e Tchad wala fof ko ɗum waɗa so wona torrede fulɓe ayi wala fof ko ɗum waɗirana so wona torrede fulɓe sabde hande sukaɓe fulɓe ana toon tawe wona jihadis wona golloɓe golleji bonɗi ka noon ɓe tuman ɗum ɓe gara ɓe torrata woodi Amérique sono haaja tawede ɓe gara ɓe gatta anne mintere e maɓɓe toon wono anne essence Niger e ko nandi e muɗum de jawdele gonɗe toon e kanŋele jaltuɗe ɗe ni ɓe gaɗata ɓe gadda fitina ɗum woni ko jiwɗa ɓe gaɗi leydi Iraki ɓe gaɗi leydi Iran ɓe gaɗi leydi anne Yaman hande ana waɗe neɗɗo fuu ana ƴeewa ana andi ndi leydi yo toñade wala mawɗo haalude sabde eɓe andi kamɓe kay ɓe farruɓe suudu ɗum woni sendu ɓe kamɓe gaddan cendal hakkude meɗen ɓe keɓa nden no ɓe conniri kaɓitolɗe maɓɓe hay ɗum noon nden no ɓe wala fo miilotoɗo tawe ɓe daroɓe mballa sabde ko nanta e mbiya human right na hukukul insan na hakke ɓinguel adama ɗum ka ɓe kalan e kunduɗe maɓɓe hakke ɓinguel adama ka ɓe gaɗata ɗum feytu nden no anen kay inchallah jinggi Allah ɗi ɓurɗen tewtude woodi fa hande mbiyeɗen ñaagui fulɓe meɗen nde ɗo woni e nder adunaru fof inchallah immo daro fa ballen leñol meɗen ngol immoɗen janggen daren so Allah jaaɓi so en janggui en golli en leeɓi so wona fulɓe laami Afrique du Afrique wawa laatade sabde eɗen andi hande kanankoɓe goɗɗen leydi Afrique ɓe neɗɗo fuu garɗo jiiba muɗum nde hebbinte e jiiba anni famille muɗum ɗum woni e leñol muɗum ɗo e koreji muɗum e jiɗiraɓe muɗum ɗo e sehilaɓe mum jonka e anni e suudu baba muɗum ta garo fa walla leydi nam ɓamtare leñol fuu ana famɗi e nder maɓɓe sabde eɗen andi fulɓe ana woodi laamiɓe e nder to en jii ko waɗi Nigeria kananke Nigeria pullo noon en jii ko fulɓe gaɗa toon ɓe mbawa wiide hunde fuu so wona Sanusi laamiɗo laatiɓe anni hoorejo anni Kano o tan umɓita hunde komo haali anni banggal fulɓe ndenno jomiraɗo jiɗ annabijo Allah ballu leñol meɗen fulɓe amina ya rabbal alamina ceernam kodda Paté Samba Demba Bari fulɓe nde gaari e nder leydi Ghana tawi toon leñol haaɗuɓe woni tan ɓe gonani fulɓe e taw kadi ɓe ñamanno ko doombi ɓe ñamanno ko baaji leydi woni baroɗe e taw kadi ɓe ngala haydara fulɓe ɓe balliɓe ene dokkaɓe daabeje ene ñamminaɓe ene jarnaɓe ha kamɓe koye mabɓe ɓe dañi nayyi oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Ghana wi ko fulɓe ɓe yo jaltu on diwan ha laaɓa wona diwan mabɓe mbete o saaha joni ma fulɓe ɓe jaltu walla ala ɓe jaltata caggal nde haare waɗi toon ha fulɓe ɓe jooɓi fittando militaire goto saabi laamu leydi Ghana neli koniyankoɓe waɗe mabɓe kuure wari jewti ha heewi enen kala en jii vidéo ngaji en jinata ɗe ko wona ɗum ko gueɗal keddigal ngal namdal dewgal hen joni e fulɓe ne waɗi hen jangguɓe seeɗa kono kadi ko yaaɓe leyɗele arabeɓe ɓenne kadi so garti mbawa gollade laamu leydi Ghana saabu Ghana haalata ko anglais mbete ne jogui fulɓe jangguɓe tigui rigui goni toon docteur eɓe ene mbaɗi toon hôpital uji ene cafra fulɓe saabu eɗen gandi fulɓe Ghana ne galɗi ene jogui nayyi mbete e nder to fulɓe ɓe koni to hôpital uji gonɗi toon ɗi walla banque ji gonɗi toon ɗi mbete ko fulɓe goni hen walla ala a yiyani pop pullo gonɗo toon docteur oɗo saaha joni mo gonɗen Seydi Bari bisimilla ma yo anne eɗen goodi docteur en fulɓe hay saabe yawara gaɗɗo woɗi fa hande ndu e yawgol leñol ngol waɗi fa fulɓe ɓe fey so laati jomum yo pullo ana suuɗa hoore muɗum ɗo jaati e ana eɗen goodi docteur en eɗen goodi golloɓe banque goto goto ana tawi e nder banque eɗen goodi mobbo goto ƴuwino leydi Burkina nokku ana wiye Yaaga o wiye Malam Hamma Kofredo o Bari kanko ɓiɓɓe tato o jibini leydi Ghana ɗo ɓiɓɓe tato ɓe goto an wiye anni mo anni Mouhammad Ali o
yo mawɗo ministre finance gollete hunde fu ɗo yaate leydi janandi e nder leydi Gana ɗo ɓe jahata so Japan yaate so America yaate so Allemagne yaate so France so England ɗo yaate banggal kalisina anni ñamade Gana jaɓoytuna goɗɗum banggal anni finance na banggal buuɗi fu omo jilli hen omo wi Ali Mouhammad miñi ko debbo ana ɗon mo hawti nene abba e nene ana wiye Fatima o yo hoorejo banki ana woni e nder Ankara to ɓe ngoodi miñi o moɓe kawti anni abba ɓe kawta anni nene ana wiye Farouk oɗo e nder compagnie mawɗo gollata ay woodi fulɓe ana ngoodi mawɓe e nder leydi Gana ɗo hay saabe koyendam ɗam jonkay waɗi yoga ana cuuɗa ko e mum or gattumi Paate Bari ɓe mbi Paate Bari jeyaka leydi Gana na leydi Burkina na Sénégal na Mali na mbimi min Paate Bari mbiyetemi woodi Gana ɗo jeyami mi jaɓan passeport ɓe mbin ɗum ne forcé no mbimi ɗum ka forcé sabde kilahi jami gaddoymi ɗereji abba am kollumi ɗum waɗi jilla maɗum ka anne indépendant waɗaki ɓe mbi an ka neɗɗo Gana ɓe kokki kam ɗereji ɓe kokki kam ɗerol du ko hollatake anni wallahi mi neɗɗo Gana sabde a yi ɓinguel Adama ɓaleejo so wi feññete alta feññitu so wi fiyete fa sa fiyali ɗum fof altoto fiye hay fulɓe ɓe ana handi tawi denta dande wotere jaggodira tawi anden anen fof en pulɗo mbiyo mbimi ha ɗo woni fof yo pullono woɗi fa hande ndu fati ɓamen gollal jeynaga ɗum woni durgol ngol tan woni golle meɗen ɗe ana handi tawi en jangi eɗen goodi docteur en eɗen goodi golloɓe banque eɗen goodi ñiɓoɓe eɗen goodi anni konnoɓe bitikiji e ko nandi e muɗum gollal fuɗɗo tawete tawi wallahi anen ɗo eɗen tawa hen ka noon so en mbi'i anen kay daabaji ɗi gonduɗen en ngala fu gollal so wona daabaji ndelle en torroto kaɗo yaha soodoya daabaji hokka sukaɓe meɗen dura yahata l'école ɓiɓɓe makko yaha l'école wara ana laami en ana torra en ana waɗa koɓe gaɗata ɗum sabde a yi e nder loi international police wawa darade ɓama e hélicoptére yaha tappoya ɓinguel Adama na faɗɗa ɗum bompoje na faɗɗa anne neyi da daabaji ana wara sabde ɗum ana laati anne ko haɗa e adunaru fof so tawi haqqe ɓe bani Adama wiyama haale kano ɓinguel Adama yawara wala fof ko watta ko ɗum waɗi ɗum ana woodi fulɓe tawede ana jaaha hoɓɓe noon kañum kay ƴiwri guere ana gara jippina e mobilaji kirise en mbare wiye yo fulɓe noon ndelle aɗa andi ɗum ka yaware leñol noon so wona ɗum ka ɗum wawa sellude ɗum waɗi ko jiwɗa professeur anni Ousmane Ibrahima Bari o oɓe hollaɓe photo ji o wi anon on mbi fulɓe ana gaɗani gadde pullo goto gaɗɗo goɗɗum ko gadduɗon ɗum e nder jugement sabde so neɗɗo waɗi ko laataki ana handi tawe keɓen nangen ɗum kokken laamu kañum anne watta wona nangen ɗum kirisen na gaɗen ko laati woɗi so on jiɗaɓe acceɓe kota to ɓe gonno kanon wona tawe tappude waɗude dabaji mabɓe na kamɓe e koye mabɓe sabde anen fof eɗen andi yonki gay anni ittude ɗum hoya hay ndelle woɗi fa hande ndu e mbi hande leyɗe meɗen hirnage ɗum won leyɗe meɗen gorgaji Afrique ɗe laataken leyɗe goote ɓiɗɗo fof ana wawi naata yalta anni waɗa ko haaja fof e nder ɗe leyɗe so tawi ɗum ka ɗereji ɓe jahata ɓe binda ɓe penana koye mabɓe miila ɓe penana yimɓe ɗum ka wona ko laati ana hani tawi ɓe tawre gonga woɗi ɓe gollitira koɓe laati woɗi laatiɗo hoore ECOWAS Ibnu Chambers o pullo noon Samba o wiyete ɓi Samba o wiyete abbi ko malien a faami ka noon handen ɓen fu deƴƴiti ɓe gaɗi wona ɓe gana koye mabɓe wona ɓe fulɓe ɓe daranaki suudu baba ɓe daranaki leñol ana handi tawi immoɗen anen fu jaggodiren ballodiren no watta ko leñol meɗen ngol yaara yeeso wono anne ɗum woni wona catal HSA anne ngal gonduɗon ngal wona ngal darani hannden tawi anne keblen sukaɓe meɗen nde jangguinenɓe pamminenɓe ko woni duniyaru accen ɓe anda jamanu arande tarihi woɗi fa hande ɓe anda jamanu moɓe goni o ɓe guura gurdam anni aranam ɗum woni soɓe andi tarihi mawɓe ko ƴaɓɓino ɓe gatta kasim ɓe anda jamanu moɓe goni o ɗum woni ndelle en bambiɓe fa woɗi en kebliɓe no watta ko kamɓe e koye mabɓe daro e koyɗe mabɓe so wona noon leñol meɗen ngol ana wondi e torro sanne sabde so a daari leyɗe meɗen hirnage Afrique ɗo foof a tawan leyɗe ɗe foof a tawan fulɓe ana goodi torraji e caɗallaji nden laaɗo jiɗ annabijo Allah wallu leñol meɗen ngol faabongol alhorma rasulullahi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam
jarama kodda Pate Samba Demba Bari mi weltanimama no fewi e mi yinate de professeur Cheikh Ousmane Bari e holliri wonande kay yewtere makko nde waɗi hande hakkude makko e jaydiyankoɓe toon to Akara nder lamorgo leydi Ghana kodda Samba Pate Demba Bari almami min beltanimama no fewi ha wona seeɗa namdal gongal tan ɗo joni e jii haaɗuɓe ɓe aɓe cooda nayyi ɓe dokka fulɓe yo gaynanɓe taw kamɓe sukama ɓen jaaha école ko wona ɗum ko en jii o saaha joni nder leydi Sénégal jolfuɓe wonɓe leydi Sénégal battine hede jawɗi jeeya jawɗi ɗi ko fulɓe mbawa yeyde saabu hande ɓene hat jawɗi ɓe mbaɗatni comme défilé ni taw kadi ɓe innirede kadi yimɓe mawɓe taw kadi ko jawɗi mawɗi no fewi kadi en jii won fulɓe wontuɓe jolfuɓe no comme fulɓe wontuɓe safalɓe ni to sa yeehi to leydi Mali won fulɓe wontuɓe Bambara sa yeehi Bambarankoɓe sa yeehi to leydi Burkina Faso won fulɓe wontuɓe Mossi sa yeehi kadi to leydi Ghana won fulɓe wontuɓe toon leƴƴi goɗɗi holko saabi an e yiyande maɗa fulɓe ene bahlone gonta leƴƴi goɗɗi woni koɓe jiiɗa leñol ngol walla ɓe kersat wonde leñol ngol holko saabi ɓe jiiɗa wonde fulɓe tan ɗo fulɓe daari kala ɓe gora ɗon jomum yaaha wahlo wiyananta pular walla ni hay sena nana pular sa haalde mum salo jabade Seydi Bari bisimilla maɗa ayi ko waddata ɗum Seydi Sar Abdallah Sar wono annduɗa so ɓinguel adama sa tawi yimɓe maɗanda janggaki ɓe caleken janngude jande jamanu ɗum woni jande l'école uji ɗi ɓe caleken janngude woɗi golleji ɗi ɓe gaɗata fof a tawan ana luppi a tawan neɗɗo fof goɗɗo yitere na jannguɗo ana yiya ana andi ko finata jangona ko andi miilotoɗo a tawan fuu ana waɗa dimani ɗum waɗi ko jiiya ɓe dogga eɓe gaɗa ka noon ɗum min kam mbiɗa ƴeewa ɗum yo jaynude hoore muɗum no sabu ɓinguel adama kay no hayre ɓooyiri e nder anni ndiyam fof waylata ko nooda ndelle pullo handa tawe suuɗa hoore muɗum so wona ko mbiyeten ko mawɗo docteur e leydi Ghana fof ɓurɗo fuu wawde anne opéré ngaandi ɓinguel adama hoore muɗum na ɓernde Moustapha o pullo noon sa yettake hande Moustapha Samba ne jottiɗa fof o ɓamede fa o yaara e wuuro makko o suuɗata hoore makko fof wallahi min mi pullo noon sabde fulɓe wonko lamɗo jom subhanallah hokki en anen fulɓe ka noon e nanda so neɗɗo tewtidi e pullo andal na pullo daɗuɗum so on tewtidi jawdi lamɗo jom subhanallah waɗan pullo o daɗete yen ngalu so on naddi cheyɗana ko ɗo pullo o daɗan sabde hunde ko rimɗi ana seeɗi ko rimɗa ka noon yiyande am ko waɗi ko fulɓe e yimɓe kewɓe ana gaɗa noon ɗum kam majjinde hoore muɗum ɗo e rafi andude e rafi miilade sabde joni so tawi min mi hawri suka pullo goto ana wiya Haruna Diallo e nder anni Amsadan Holland wono duuɓi sappo ƴaɓɓi ɗiɗi tawi nden mi ƴiwi anni leydi Australia miɗa rewi an waɗi askale Holland miɗa haaja wartude leydi Ghana ka kanko suka pullo o jiimomi jewtirmomo e Fulare o sali notade ko o jewtiri kam français mbi min nanta France o jewtiri kam anglais mbi min nanta o jewtiri kam arabe mbi min nanta mbi ƴeew a pullo noon so haaja kala kaɓe Fulare so a nanta Fulare tan mi manami kaalo nden o wi Allah yiyay fulɓe hande lojji fulɓe hande anni no gorrini neɗɗo fuu yiɗa wiide hoore pullo mbimi ɓeyi an a majjinɗo hoore ma so tawi fulɓe lojji anen mbiwɓe ke jite men pini en andi ko gonɗen ko anen hande pooɗen juuɗe mabɓe jaltinanɓe e loyre nde accen ɓe paama ɓe jangga sabde so jande waɗi joni e yiilade warde ɗo waɗi ko aɗa wiyani so tawi ton gonɗano no gorrini gorrata ndelle anen hande mbiɓe pini andi hakke meɗen nde en andi ko jande hokkata en andi ko anne l'école uji hokkata anen ɓe hande daroɗen ngalu meɗen nde e kala kol bawɗe ɗe goɗɗen ballen leñol meɗen nde sukaɓe meɗen e yimɓe meɗen nde ɓe jangga tawe kam anen tampiri ndi haaɗa e meɗen nde tawi sukaɓe meɗen ɓe kay so ummaken fof inchallahu e gaɗaniɓe fondation ɗum woni e gaɗaniɓe asas e gaɗaniɓe ñepki lobbi tawe to ɓe garata kamɓe koye mabɓe ɓe keɓa ɓe daro e koyɗe mabɓe ɗum woni ɓe keɓa ɓe jangga ɓe anda ɓe tewta hakke mabɓe no watta koɓe laato tawi leñol ngol du jangge ɗemgal ngal sabde so ɗemgal janggaka majja so wona ɗum hoore ɓaleere fof ko lamɗo tagui pullo ɓuuri hewde wala ɗo jaata e nder leydi Afrique ɗo anni a teɓata pullo noon fa hande sa yeehi leyɗe tubakuɓe ƴiwi fa leydi Holland wari leydi Ghana ka ɓe gaddi huuɗo ko
soko awama joni so ni ñaami ko subaka falde lasara fu atawan ko anni ko layi fa ko hewtito ko wonnoto ɓe fulɓe noon ɓe jeehi ɓe gonoy toon fa ɓe laati anen fo onon andi an ka jannguɗo aɗa andi ko adunaru woɗi fande a journaliste a andan ɗo adunaru anduɗo hoore maɗa aɗa andi ko kalanmi ko ɓeydi fa hande ley anni Madina gorko mawɗo ana wonno toon no wiye Mouhammad Ali Al Amri joni wona duuɓi joyni woni ko o mayiri kanko gorko mawɗo o wakkati fof so mi yeehi mi joddoto miɗen jewti sabude min miɗa yiɗi joddade e mawɓe saabe mi heɓa taarih ko ƴaɓɓine ko nandi e muɗum ɗo o wi kam waane leñi garɗi leydi Saudiya ɗi fuu min jii bonandaji maɓɓe so wona fulɓe pullo tan woni ko ɗum waɗi ndelle a tawa mintere en ko heewi e golloɓe e nder leydi Saudiya fey hoorejo banque islami ngolɗo Jidda o a tawan anni Amadou a tawan o pullo noon ndelle a tawan keewal maɓɓe fuu e fulɓe ndelle saabe fulɓe ana rimɗi ana leeɓi sa yeehi leydi Soudan sa yiyama aɗa juula sanne ɗum woni aɗa waɗa naafilaje na aɗa hoorana aɗa suumo ko nandi e muɗum nda ndelle a tawan ɓe mbiya so ɓe jii neɗɗo ana rewi Allah sanne fu mbiya haada yusalli kal fullata haada yata'abbad kal fullata mbiya o ana rewi Allah wona pulloni ɗum wonno ko tawruɗe mamiraɓe men na taniraɓe men ɗum taniraɓe men tawruno taniraɓe muɗum ta ka noon pullo yaha hande wala gollal so wona yarugol doro sangara e ko nandi e muɗum golleji laaliɗi waɗa rasta yoppa fey so tawi janaba anni nangui ɗum lootogal wawa lootade tawi laato na jiiya ɗum ana yaha ana tarti ana yaha a yi ɗum fof hoynude hoore muɗum e hoynude leñol muɗum da ɗum waɗi ko jiwɗa hannden duniyaru yimɓe naati kanon fulɓe so jaggodiri so nangodiri fa so tawide kañum e koye muɗum da en keɓi jangini suka muɗum wonal cetal ngal gonduɗon ngal inchallah so en keɓli suka meɗen dafa so Allah jaaɓi miɗo miila jango so hawti e moyɗo Allah fof fulɓe laamino arande ɓe laamitoyto woodi Afrique wawa moƴƴude so wona laamu fulɓe sabde pullo no leeɓi so neɗɗo yo timo kañum wawi laamade fa laamu wooɗa nden anen fof en jii hannden hoorejo leydi Sénégal ko dari o waɗani en leydi meɗen da Fouta e ko nandi e muɗum kanankoɓe laamaken fa heewi kanon en jiyay koɓe dari darde ɗe gaɗiten ay ndenno so pullo laataken kaaɗo fof kañum ɓurata bonde so natti haaɓe fof kañum ɓuuri bonde jaati dow fuɗanne haaɓe ɓen ende ndenne jomiraɗo jiɗ annabijo Allah wallu pulako meɗen e lamɗo waɗi jaggodiren nangodiren jangguine sukaɓe meɗen keɓlen sukaɓe meɗen da bamben ɓe bambudu lobbuɗo gaɗen ɓe tarbiya lobbo no watta ko tawe ɓe immo jango ɓe nafa leñol ngol ɓe darano suudu baaba ɓe darano diina Allah ka no watta ko tawe inchallahu anen fof so en maayi kawren e nder aljannaji kisnam Allah duumo e meɗen da mi salmini on mi juura ken ɗon mi wanni on du'a mi ñaaga ken ɗon du'a awtu onon fuu on juurama e kuuɓal on calminama e kuuɓal ɗum yo sakike moɗon kodda paate bari yo laaɗo jiɗ annabijo Allah hawrin en e jet jarama Seydi Bari kodda paate Samba Demba Bari golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi no feewi eɗen gandi kodda paate Samba Demba Bari ko almami ko ceernajo ko jangguɗo ko jirliɗo saaha aɗa Arabie Saoudite ha tentito leydi Irak aɗa teddini Irak aɗa yiɗi leydi Irak e kono kadi aɗa yiɗi ɗemgal maɗa aɗa yiɗi fedde heblo sukaɓe Afrique kodda paate Samba Bari yewtere men ari ha ɗo henna e hol konngol ma cakkitingol ngol mbaynortoɗa fulɓe ngam sanga hankkadi ni mbayno henna gadda tan konngol maɗa ngol mbaynortoɗa henna bandiraɓe fulɓe ɓe e kodda paate Samba Bari yewtere men hankkadi ni ari e gasde e Seydi Bari bisimilla maɗa konngol ma mbayni ko eyo Seydi Sar Abdallah Sar a salminama wono konngol am mbaynirgol ɗum woni wono catal meɗen da anni HSA ngal ana haandi anen fu darono ɗen tu ana haandi tawe wono tindinoje ɗe tindinta en wakkati fuu eɗen nana ɗe sabde neɗɗo fu dimo neɗɗo fu pullo neɗɗo fof annduɗo hoore muɗum da kirono hoore muɗum da fof ana andi kaala ka e ka naata e ɓernde sabde so haala ƴiwwi e ɓernde natande e ɓernde ka noon so haala ƴiwwi e hunduko ƴaɓɓata ko noppi ndelle ana haandi tawi jaggodiren keɓlen sukaɓe meɗen da gaɗen hunduko wooto tawi so goɗɗum waɗi iri ni wono ko waɗi gana ɗum
ambassadeur anni Gana gonɗo anni leydi Sénégal na gonɗo leydi Mauritanie na gonɗo leydi anni Mali anni e Burkina e leyɗe meɗen ɗo fulɓe woni fof ɓe jaha toon ɓe kolloya ɗen ke ko gaɗoton yimɓe amin gonɓe e leydi to ɗum min jaɓayi so waɗama noon a tawan ndelle haaɓe ɓen ɓe kulan ɓe andan du wallahi fulɓe ana woodi anni nokkuji fof kano so tawi ɗum waɗi ɗo bompaje faɗɗama fulɓe mbarama fey goto wiyay goɗɗum ndelle ɗum ana wadda torro ana wadda caɗele wonde anni yimɓe meɗen warano Mali ko sekira meɗen da Mauritanie e ardagal anni sakike meɗen da tedduɗo mo Allah teddini Jalongal Ba ɓe ardi ɓe jeehi fa ambassadeur Mali ɓe kokki ɗum ɗerol ɓe mbi ɓe jaɓa e hande ɓe jaɓa e jaako hay ndelle si eɗen gaɗani inchallahu a tawan si en jokkodiri ni fof inchallahu ana haandi woodi ana haandi tawi sukaɓe meɗen so waɗi pati mbiyen minteragal ana haɗa mi gatten sukaɓe meɗen e nder minteragal gatten sukaɓe meɗen e police e gendarme nokkuji laamuji ɗi fula tawi sukaɓe meɗen ana woni hen ana jangki ana golla en sabu so tawi jonin hoorejo anni mintere en na gendarme en ardiɗo ñande police mbi anni ko yimɓe ana paɗɗa bompaje ɗe so tawi o pullo noon o jaɓata wadde noon sabu de neɗɗo fof ana andi leñol muɗum no wori kano so tawi jomum andi o wona leñol la a tawan hasidanka ko ana woodi aɗa andi leydi Afrique ɗo leñako e gañandiri e hasidankako woodi lamɓe hokki fulɓe ɓe ngaalu anni kamɓe ɓe immaken ɓe torraken ɓe ngala hunde fof ndelle hasidanka ko naata ndelle meɗe ñaagui yimɓe meɗen da ɗo woni fof tawi imma holla mettale muɗum e jinggi muɗum da e daranade leñol muɗum ɗo woni fof tawi nde ɗum waɗi fof anen fof jaggodiren ballodiren no watta ko jaren yeeso ɓamten leñol meɗen ha noon tinnoɗen e heblugol cukaɓe meɗen da jangguinenɓe gaɗanenɓe tarbiya lobbo no watta ko inchallahu jango tawi ko mbiyeten jango ko tawi soɓe ummoyken kamɓe ɓe mbawi darade ɓirana en gondiɗi mboyaten hande ɗi sabde pullo ɗo woni hande fof a tawan ana waldi e caɗele ana waldi e mettallaji ndelle so en gaɗini so Allah jaaɓi sukaɓe meɗen ɓe ana wawi tawe daranade en anni inchallah ɓirana en gomdi ndelle miɗo miila ɗum woni konngollam mi salmini on mi juuraken on mi nildi on du'a o mi ñaagaken on du'a o du yo kisnam Allah duumo meɗen woɗi fa hande ndu ko darani ɗum pulako ko mi ñaagaken Allah kañum woni moɗɗo ñaageteɗo kanko woni ñaageteɗo mo ñaagata ko goɗɗo kanko woni ñaageteɗo mo sowta ñaaguede kanko woni ñaageteɗo jiɗɗo ñaaguede hokkomo hokkatake hokkomo sawta hokkude hokkomo timmortake laaɗo jiɗ annabijo Allah hokku en jamu e jubbalako hokka en no gatten ko ballen leñol meɗen hokka en jaggodirde e yiɗodirde e andude koye meɗen e andude Allah meɗen sabde man arafa nafsahu faqad arafa rabba so neɗɗo andi hoore fof andan jomum so neɗɗo anda hoore mum wawa andude jomum ɓe laaɗo jiɗ annabijo Allah waɗa anden koye meɗen fa keɓen anden joomi en no watta ko tawi ɗawtonoɗen Allah e nulaɗo muɗum da e koreji muɗum laaɓuɗi ɗe Allah laɓɓini yo kisinam Allah duumo e meɗen da sakiraɓe tedduɓe ɓe lamɗo teddini lamɗo wallu en walla alsiɗami kala sahid allahumma amina ya rabbal alamina ceernam kodda Paté Samba Demba Bari jiyaɗo to leydi Gana almami fulɓe e saare teccima haalama feewi buuɗal yurmede so feeri feeñe windere moni kala ɗuwa e barke joom ngal ɗo buuɗal yurmede ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke hettiyankoɓe a yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓla sukaɓe Afrique ko ɗum ɗo wonno yewtere men hande altina ko fate pulagu leydi Gana ko fate gonka ɓiɓɓe fulɓe kala ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke musidɗo mon guiɗo mon sehili mon Sar Abdoulaye Sarr wonno yewtidde e musidɗo men pullo jeyaɗo leydi Gana biteɗo kodda Paté Samba Demba Bari kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen